weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni toraneru ferlo jolofa barakana asaba gorgola nyamanari ngabo bafata kon waktu yoni ha tonto nyoro kame jombugo en jiyaye gardinde kabruji mena to leydi Sénégal horejo leydi Sénégal waɗi bato jagorde nyalawma hanki o holliri yidde makko woto cogguji ɓeydoya nder leydi Sénégal tonto leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdelaziz huccite ɓesgo Mauritanie naɓe kikiɗe hanki ngam yaltinde ɓattaki makko ko fate lewru korko wo jertini ko fate leñamago tonto leydi Mali rewɓe finoɓe Sadiola kamin tigui mbaɗi seppoji mumena ngam hollirdeɓe wonande ɗiɗo dumunaji kala diƴƴe jerteɗen e ngakke Sadiola tonto Gambie ma en ketto musidɗo men koddanene Abouba leydi Turki walliti leydi Gambie ko fate kuɓam oɗo sahane soyna ma kuɓam ngakkata e nder leydi ndi tonto Guinée Conakry Alpha Condé nodditi ambassadeur mum biteɗo Mansour Fodé Camara to kadi ko tawetenoɗo tonto Sera Lewana kabruji mena jolam jaberi fonna wonde ko haali Abouba o ñalawma hande mo jaggi watto goɗɗe joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم ɓattake ngullungu immorade musidɗo men biteɗo Amadou Bayla Gangue taweteɗo to leydi France omo yettina ngullungu gam tintinde bandiraɓe kala jattugol aduna kawmaɓe biyetenoɗo Abdoullahi Camara yalti aduna ko tonto Thiès oɗo hen ñalawma hande kikiɗe hande ma wire tonto wuuro Sidi gamɓe noon mbaɗi erago ngullungu dendagal bandiraɓe boynaji naɓe ha tente galle ceerno Cheikh Niang tonto boynaji kono ne kadi ceerno Oustaz Dia tonto Thiès kono ne kadi ceerno Amadou ceerno Camara tonto wuuro Sidi kono ne kadi Alhaji Kalidou Camara tonto leydi France kono ne kadi ceerno Bachirou Camara tonto Thiès kono ne kadi sohna Polila Gangue tonto wuuro Sidi kono ne kadi ceerno Ousmane Camara tonto Thiès sohna Fatimata Camara tonto Thiès kono ne kadi ceerno Nouro Gangue tonto États-Unis d'Amérique kono ne kadi ene wondi kadi e ceerno en wonde ceerno Gangue tonto Ersiamo Congo aɓe mbaɗi erango ngullungu dendagal bandiraɓe kala nde mbawata tintinede kono ne kadi sohna Ramatoulaye Gangue tonto Thiès kono ne kadi ceerno Ibrahima Camara tonto Italie ko mawnuma cankiɗo taw kadi yettini ɓattake ngullungu ko musidɗo men biteɗo Amadou Bayla Gangue o yettini duwaw dendagal bandiraɓe Sidi dendagal bandiraɓe wuuro Sidinaɓe kala nde geno yurmoto yaafo wonande kay kawmaɓe jaltuɗo aduna biyetenoɗo Abdoulaye Camara noon yalti aduna ko tonto Thiès ñalawma hande o wirete tonto wuuro Sidi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habous Diallo e neldi duwaw nde geno yurmotomo yaafoma wuuro Sidinaɓe ko taari wuuro Sidinaɓe kala neldama duwaw dendagal bandiraɓe kala nde geno yurmotomo yaafomo kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jam nyalle mon musidɓe tedduɓe na sande sappo e jeeɗiɗi duƴala e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabruji mene ɗemgal Pulaar no mbiruɗen e gardinde kabruji mena hoorejo leydi Sénégal hono Macky Sall ñalawma hanki o waɗi batu jagorɗe e tonto galle lamorgo woni Dakar kanko noon caggal nde o jaari umma islamique wala ni caggal nde o jaggi hojom no woruno gam kay wadde
dejjere ko fate sankare oɗo hen suka janganoɗo toon to duɗal jaaɓi hattirde ngala dargueja dande mayo kanko hoorejo leydi ndi noon wajjari wonande kay umma islamique naɓe kame darde mabɓe fayidinde gam huccande nduɗo hen lewru timmudo kanko hoorejo leydi sénégal o wasiyima jagorɗe ha tendi kadi jagorgal kalfinalngal ko fate jeygu leydi sénégal biteɗo aliou sar o holliri oɗo saaha mo gonɗen yo daro darde tindelal gam yurnitade yogay coggoji woto ɓamtade e nder leydi sénégal beele kay kaɗo hen korkane wona korka potal wonana potal dendagal ɓiɓɓe sénégal naɓe kala beele moni kala ko dañi kala ene wawa yitade hen hoore muɗum ha joni toon to leydi sénégal keddoroɗen ma en kaale procureur gonɗo toon to ndar taw kadi ko kalfinaɗo ko fate ñawore towde kanko noon warti ñalawma hanki o kikiɗe warte wargoɗo hen gorko biyetenoɗo mouhamed falilou sene mouhamed falil sene taw kadi ko jangganoɗo toon to duɗal jaaɓi hattirde ngala ndara kanko noon o holori wonande kay oɗon suka ko pellaɗo kural e hoore muɗum ko wona ɗum ko noon woddardima e koniyankoɓe yondeɓe hinde gendarme gam hollirde oɗo saaha mo gonɗen yo luskoji lugge mbaɗe hen beele kadi bawɗo wadde ngal ɗo baɗal wawa jaggede waɗe e dow lawol ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en kaale mbokko guisguis ko landa wiite noon e gardugol biteɗo pape dioba kanko noon o waɗi erago makko subaka hande o dendagal landaji lundo kala yooɓe ndentu kamɓe kala ɓe paddo wonande hoorejo leydi sénégal woto ƴamtude walla woto gancade mandamuma ɗimmo ha joni toon to leydi sénégal keddoɗen ma en kaale safroɓe taw kadi ko spécialiste en ko kamɓe tigui oɗo saaha goni tigui kamɓe tigui oɗo saaha goni weynude juuɗe gam wadde erago faade laamu leydi sénégal oɗo saaha ɓe kolliri wonande boursi mabɓe taw kadi ko boursi heblo kene foto wonde lebbi sappo e nayyi ɓe keɓani boursi mabɓe sen giwi toon to leydi sénégal paaɗen ko toon to leydi mauritanie no mbiruɗen e gardede kabruji men jayde witede ami holliri wonande hoorejo leydi mauritanie biteɗo mouhamed wul abdel aziz o yaltini konguɗi makko kikiɗe hanki o e tuma kay nde o yalte ayawo yeɓirde leydi mauritanie ko nden tigui o bismi walla ni ko nden o bismi ɓesguji murtannaɓe kala caggal kay nde o yetti allah subahanahu wa taala o juule nelaɗo men mo jame kise goni ko nden tigui o waɗi erago dendagal ɓesgu murtannaɓe kala moni kala nde jogoto e jikku moƴƴo kame peewal e potala o waɗi erago nde yimɓeɓe ndentoto kala ko fate leñamagu kamɓe kala ɓe gona neɗɗo goto ɓe kimminan oɗo hen koɗo tedduɗo biyaɗo korka kanko hoorejo leydi ndi noon o wasi yimɓe hen wasiyaji kewɗi ha tenti kadi ko fate banggue e jumaji ɗi nde kebbinta ko fate banggue facciro qouranil karima darnade qouranil karim darnade dino kanko hoorejo leydi mauritanie ko ɗum woni konguɗi makko ñalawma hanki o ha joni toon to leydi mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende adalaɗen fo ɓe kolliri wonande oɗo hen gorko wiyete ko mouhamed wuldo chidi abdallah kanko noon woni cukko ɗimmo taw kadi koye landa ipr noon ko landa hoorejo leydi ndi o holliri wonande ñalawma heccanke o worɓe joguitiɓe dahinomo ɗon caggal nde o yaltini noddirguel makko o noddino dadire nde ɓen gaari kay ko ɓen tigui mbawi dandudemo e ɓeɗon yimɓe ɓen noon pawama juuɗe o holliri wonande kay ordinateur uji ɗiɗi ɗi o gollodirano e nokku biteɗo med boug ne wonde kay nokku biteɗo timgina e ɗiɗon nokkuji kala ko gollo toon no won nokku ɗin ordinateur uji ha ɗoɗon gondena hay hen dara o suwa taw yitude ha joni toon to leydi mauritanie keddorɗena toon to leydi mauritanie keddoɗen ma en kaale sahara média ko jayde wiite noon ɓe kolliri wonande accident musɗo waɗi ñalawma hanki o toon to joyrata taw kadi woɗɗani golorgal min biyetegal guelba taw kadi on werla wonno hen ko goto e gollotoɓe mina caggal on nde werla o doganno ko ɗon tigui werla o tati kanko noon wayeni o waɗi ko wiite tallo mbirmbira kanko noon on golloɗo e werla o kanko noon nde o yaltidani e wonki yaltinimo toon ko gollotoɓe e gollorgal min gongal toon to joyrata ha joni toon to leydi mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende allah en kaali jayde witende allah wiyama ɓe kolliri wonande pelɓodiral musgal waɗi e nder leydi ndi ne tawi e nder falde hawdila sharqi ene tawi falde hawdila sharqi nokku biteɗo kumis saleh ene wondi kadi nokku goɗɗo biteɗo ene wonde nokku goɗɗo biteɗo antesa ɗiɗo nokkuji ɗi noon ko pelɓodiral musgal waɗi toon ñalawma hanki o hakkude leƴƴi ɗiɗi ɗe
ko fate bange leydi ha ganduɗa waɗi yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali mumena ko wona ɗum ko noon dadiɓe yonɓe gaddama toon beele kay mbawatu toon jaame kisala oɗo saaha noon ne teska jaame kisal fuɗɗima artude toon ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ñalawma heccanke ko worɓe ɗiɗo jeeyaɓe toon to Espagne kamin tigui pawa juuɗe toon to Bowal diwaje ngala joyrata walla ni ɓen ngala Nouadhibou ma en gatto hen kamin on holliran ɓe liggorno tigui koko wiyete froid woni tan koɓe fewnannoɓe e kala ko fate climat ji kam e wondi e firgoji kamɓe ɗi noon ɓe pawama juuɗe ma en gatto hen so tawi gueno haaji ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ɓattake wonande golotoɓe laamu leydi Mauritanie kamɓe kala noon golle mabɓe ma battu fuɗɗade tagga ma battu fuɗɗade 9h subaka ha fayenma 5h kikiɗe ko wona noon ñalawma aljuma ko subaka tan ha fayenma juulala subaka e ɗum noon ko dottude waktuji ɗi beele moni kala wawa yitade hoore mum e nder lewru korkandu gonɗen ɗo sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali to leydi Mali gollotoɓe e lawol laanan jordi Bamako kay kamɓe kay ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen mette mabɓe mawɗe no fewi fade laamu ibeka faade laamu ibeka caggal joɗade ɓe lebbi nayyi ɓe keɓani jobdi mabɓe oɗo saaha noon ɓe kolliri koɓe natanoɓe ko wiyete hofgo juuɗe so wona ɓe keɓa jobdele mabɓe ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale rewɓe finoɓe Sadio La kamin tigui mbaɗi seppoji mumena e ɗum no waɗi ko kikiɗe heccanke o e kamɓe noon ɓe kolliri mette mabɓe no fewi caggal hollirde ɓe e kala saaha jagorɗen e gara toon caggal on teskede wonande Sadio Lan e tawi nder falde kay toon tigui kañƴo woni kono hawɗo saaha mo gonɗen hay ndiyam jerteɗam ɓe ngala mbalkaji gonno toon walla tan mbiyen force uji gonno toon yoga hen koko paani oɗo saaha noon kamɓene ɓe mbaɗi erango mabɓe faade laamu ngu yo addanɓe toon ndiyam jerteɗam ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni toon to leydi Mali keddoɗen toon to Bougouni toon ne kadi jamma ñalawma hanke o ko seppo wulgo diaw waɗi toon caggal kay toɓɓe kewɗe ɓe jinno sifodirde laamu ngu kene fota wonde toɓɓe kene fota wonde toɓɓe sappo e goho ko toɓɓe jeenayyi tan wonno ko siifa hen ɗen toɓɓe keddiɗe cuwana taw haalede kamɓe noon ɓe mbaɗin toon seppo mabɓe wulgo diaw ha ganduɗa ɓe duppi toon ponoje hakkude mabɓe dadiɓe ha dadiɓe beddi toon ko wiyete gaz uji ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale wuuro wiyetego Kulikoro e wonde kadi kati tonne kadi ko cogguji ko fate banggue maaro kame gawri ɗum tigui woni ko ɓeydi toon ɓe koliri noon wonande kay sac maaro taw wonande kay sac maaro taw ko sakuji e biteɗi Gambie sa ko ɗin tigui goni ɓeydiɗi toon caggal nde wonno ujunere e temedde jeetati ujunere temedde jeenayyi oɗo saaha noon yeehi ha wonti ujunnaje ɗiɗi e temedde ɗiɗi kamɓe noon ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi caggal oɗo saaha mo gonɗen koye lewru teddundu e gueɗɗe kala poti ko ustade kono kamɓe toon to Kulikoro ene wondi kadi e nokku biteɗo Kata Kacca toonne kadi oɗo saaha mo gonɗen cogguji koko ɓeydi toon ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale maire e wuuro wiyetego Inna Jatafa ne tawe e nder falde mofti maire mabɓe onon dahanoma ɗeɗo balɗe kala taw kadi ko gonnoɗo maire wuuro wiyetego Boni caggal on iwi toon to Boni kam tigui wonti maire wuuro wiyetego Inna Jatafa kanko noon wo dahanoma kono ñalawma hanke o accitama accitugol makko noon o faano o yahanno ko toon o iwno ko nokku biteɗo Sévérin o faano ko douanza ko ɗon tigui watte ɓawo jagga oɗo sano wo ɗaccitama ɗaccitagol makko noon andaka taw so tawi wonko rokka ɓen dahnoɓe mo ɓe tawi kay haydara ala ko ɓen tigui dokka kabruji mena sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie ma en kaale fedde wiyetede human right white en wonde kadi fedde wiyetede triel ɓe kamɓe noon ɓe kolliri wonande Yahya Jammeh hitande ujunnaje ɗiɗi e joyya hitande ujunnaje joyyi yoɓima pittali kene wona capanɗe joyo ɓiɗɗo Afrique naɓe ha tente Afrique banggue hirnangue ɓiɓɓe Nigéria naɓe kame garanaɓe wurnoɓe e nder leydi Gambie en wondi kadi ɓesguji goɗɗi kala o yoɓima pittali men e nder ndeɗon hitande kamɓene yidde mabɓe oɗo saaha mo gone ko yo losko udditen beele kanko Yahya Jammeh o wawa waɗede tep beele o wawa ñawede ha joni toon to leydi Gambie keddoɗen ma en ketto musidɗo men koddanene Abouba ko fate ballala iwde toon to leydi Turki fade leydi Gambie ko fate banggue kuɓɓama
Seydi Sar ko noon tigi mbiyan tan laana ka ngannduɗaa ummi toon to leydi Turki caggal nde ko yettiɗo hennete e leydi men Gambie maayo haango ngo ene wayno kan laana de ko bange kuɓɓam tigi rigi wawata wallitade leydi men Gambie ene wayno de kan laana de fuɗɗima golle muɗumen ngam tan kuɓɓam wawa tabbidde e nder leydi ndi ha tengti wuro laamorgo ngo e ko taari ɗum tene kadi ko ɗum woni ko teskaɗo hennete e nder leydi ndi sabu ɗum kuɓɓam ɗam de joni de hay goto ala gullitoɗo ngam tan wiide kuɓɓam ɗam ene waɗa ya garta ya tengti noon e nduɗo lewru korka kadi nde natɗen ko kamɓe de caggal laamu leydi Gambie nanodirde e laamu leydi Turki ha tengti kadi kamɓe turkinaɓe nanodirde e gollorgal joguigal kuɓɓam ɗo e nder leydi ndi ko wiite naweko ene wayno tan de kamɓe turkinaɓe ɓe kolliri ɓe jogui fodde ujunnaji 2.5 neɗɗo taw ko gollotoɓe e ɗeɗon gollorde mabɓe kamɓe noon e ɗo hende leydi men Gambie ene tawani wiite Mozambique e Ghana e Indonésia e Sierra Leone e Libanon e Soudan wadde mbiyen kuɓɓam ɗam oɗo waktu ɗo hennede e leydi men Gambie ko yetterala no feewi ko denena Bouba yaadude e weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinem ha ɗo e leydi men Gambie. Kumpitoɗen kala kumpital humpitade ɓuri humpe. kodde nene Abouba toon to Banjula sen giwi toon to Banjula lamorgo leydi Gambie paɗen ko toon to Guinée Conakry Guinée Conakry ñalawma hanke o kikiɗe hanke o oɗo hen biteɗo Alpha Condé kam tigui woni gardiɗo leydi ndi kankone o yaltini konguɗi makko gam waylude yogay ambassadeur uji o nodditi ambassadeur makko biteɗo Mansour Fodé Camara gonnoɗo toon to Sierra Leone oɗo salon koye waylo manggo woni kanko Alpha Condé ha joni toon to Guinée keddoɗen ma en kaale Sellou Dilen Diallo gardiɗo landa UFDG caggal kayde diplomatie en jeehi jodde makko oɗo hen saaha noon kikiɗe hanke o holliri wonande kay kala ko fate banggue seppoji dartinama ha laaɓi ha wiccer e nder leydi Guinée kala sen giwi toon to leydi Guinée paɗen ko toon to leydi Ghana ko pelɓodiral a waɗi ñalawma hanke o hakkude ɓeɗo hen wiyeteɓe militaire en kame police ji e ɗum noon waɗi koye nokku biteɗo tamale noon e tawi nder leydi ndi ha ganduɗa waɗi kene fota wonde police ji jeetato gañi men taw kadi ko gañande musɗe saabi ɗum noon ko militaire goto kay wadduno e taximan goto fi taximan o kala saaha ɗo yi taximan o kala ko tampinowo ɗuma caggal noon on taximan yeehi to police ji to addinimo kayitol ko nden tigui woni tribunal noddi oɗon militaire nde ɓen dadiɓe noon garani militaire o ko ɗon tigui waɗi pelɓodiral hakkude dadiɓe kame mintere ɓe ha ganduɗa mintere ɓe dañi fiide dadiɓe piggal musgal ha hen jeetato gañi sen giwi toon to leydi Ghana paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire caggal toɓoji jippino toon ñande sappo nduɗo hen lewru ñande sappo e goho laamu leydi Côte d'Ivoire ñalawma hanke o e holliri ma daro darde tendiral gam haɓade kala ko fate yolayru caggal on teskede wonande kay ɗiɗon toɓoji e nder ɗeɗon balɗe ɗiɗi galleji kewɗi kame laabi kewɗi taaƴi tene kadi ene wawi addude accident ji kewɗi ha joni toon to leydi Côte d'Ivoire keddoɗen ma en kaale Soro gardiɗo sursarɗoyeji ndu leydi Côte d'Ivoire kikiɗe hanke o hirndini toon to Kafera nayimo toon noon ko tawtorede jonde wattude nogas e jeegoɓiri taw ko assemblée nationale africaine ɗum noon hollirama wonande oɗo hen bite Guillaume Soro oɗo saaha mo gonɗen yidde makko kankone ko ƴamoyde lefol laamu wonande mandaji jogorɗi aroyde sen giwi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Libéria wonande cukko horejo leydi ndi taw kadi ko biteɗo Jawela Taylor kanko noon wañakima yafuya fade e horejo leydi Libéria caggal noon nde hoccilano ndi o waɗɗanni taw kadi o waynaki chef makko caggal noon dañi kay jayndeli kewɗi kollirde wonande kay George Weah kame cukko muɗum oɗo saaha noon beldani hay seeɗa wo holliri wona ɓe beldani kanko ko waɗi ko mataw o andano oɗo saaha noon wañakima yafuya fade e horejo leydi ndi toon to Nigéria Mohamed Bouhari ñalawma hanke o noddi wonande kay jagorgal kalfinangal hakkude leyɗele yo noddu ambassadeur mo Nigéria taweteɗo toon to Israël caggal on wonande nde jayde Al Jazeera holliri wonande kay ambassadeur mo leydi Nigéria tawtorama wonande kay eggingol ambassade mo leydi Amérique taw kadi ko nawede ɗum toon to Jérusalem
ittede to Tel Aviv nawede to Jérusalem ko wala ɗum ko noon jagorgal kalfinangal hakkude leyɗele ngal Niger noddi ambassadeur mum gonɗo toon to Israël on holliri wonande yahani toon hande yahani toon janggo tene kadi fiɓani ni hay yaade toon fiɓani hay duwanade ambassade mo Amérique tawtoyteɗo toon to Jérusalem ko wala ɗum ko noon laamu leydi Nigéria holliri metti mum no fewi faade jayde witeɗo Al Jazeera yo mum to ha laaɓa ndeɗo hen jayde nde windi gam wiide wonande kay ambassade mo Nigéria tawtorama e guingol ambassade mo leydi Amérique to Tel Aviv nawede ɗum toon to Jérusalem sen giwi toon to Nigéria paɗen ko toon to Soudan oɗo hen suka debbo kanko noon wo resi kanko o resama taw kadi o resa koye wona yamirore jinnanma gorko desɗo mo nde o resete nde jinnaɗo makko welaka caggal noon nene makko e bammakko ndewi hen yo yalte gorko o caggal noon o sali caggal noon ɓe gaddanimo kayitol o nawa to suudu ñawore caggal ñalawma hanki o noon o fiyama ɓoggi 75 ɓoggola ene wondi kadi e lebbi 6 e kaso caggal noon nde wadde gorko hitande ɓe jibitini ɓinguel ngel ne yaara lebbi 2 ko nden tigui wa jagga oɗo salano mona udda caggal hanki fiyademo ɓoggi 75 siftindo noon ñawore saria toon to Soudan sa ƴima jinnaɓe maɗa a fiyete 75 ɓoggol tene kadi ñawiɗa e kaso aɗa lelo kene foto wonde lebbi 6 ha joni toon to Soudan keddoɗen ma en kaali Nouri Hassan ko debbo wiite noon o yarata koye duuɓi 16 caggal on lewru mandiɗo henen nde jinnaɓe caggal yontere mandiɗo henen nde jinnaɓe makko mbawnimo yo rese o sali ko nden tigui dewgal ngal waɗa o yiɗani o dañi tigui yoɓade fittandu joom galle makko ñalawma hanki oɗon kankone wo ñawama kaddi gurdam makko mo leno e kaso wo yaltata ɗum noon ko toon to Soudan toon to Égypte paɗen Abdel Fattah Al Sisi kam woni laamiɗo leydi ndi kikiɗe hanki oɗo huccodirno e sukaɓe gam wadde yewtere mum fade sukaɓe leydi ndi toon to Kera kanko noon wo yaafima ken wona 3 suka taw kadi ko wannoɓe seppoji mumen e nder leydi Égypte yaafima noon caggal kadi nde wasi wonande sukaɓe hewɓe no fewi yo tinno e koye mumen giwa kadi ko fate banggue seppoji e toppito gurdam leydi Égypte no fewi kabruji menan jolam jaberi fonno wonde ko Ghali Abouba oɗo ñalawmande ko dañƴo koɗo cooso on noon ko ceernajo holliri wonande sa jaggi téléphone haali a heyɗaɗa ko ɗum saabi ñalawma hande o arani e konngol meɗen mbaynigo toppitoɗen ñamde moƴƴere jeeya koye cellal ɓalli e toppiɗen jaram moƴƴam jeeya koye cellal ɓalli e toppirɗen wasɓe men ballodiren e koye men ñamde yo wel dahma wasa safde tan ha ɓurta kala ko safi koko waɗa kirmasi walla lamɗam e yewi ko addude rafiji kabruji mena toon to leydi Gambie ko musidɗo men koddanen Abouba jolam jaɓeri ñalawma janggo ma Ghaliba aranen hen ɗo yesso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon seydi mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena